minne gelel ko gando mayo man ma taski amne nana yo lo hamme biro modi ko daraja makko subal be gagnimo tawjani ba biro modi. Assalamu alaikum bandirabe subalbe, assalamu alaikum bandirabe futankobe. En ngari do kadi hande wadde émission meden, émission tuddunde subalbe. Eden hande jogi kodo galle ko gorko cuballo daddo ayiba, gorko cuballo gando, gorko cuballo karesir, gorko cuballo bi inne ande kode men hande ko Amadou Tera Sar. So yama ama Tera non Fouta ede andi hol gonɗo Ama Tera Sar. Ama Tera samodire e bandiraɓe subalɓe e émission men biyeteɗo tuddunde subalɓe. Eyi Papis a jarama, mbiɗo jogui weltare e notade on ɗo en hande e télévision moɗon o, télévision Sénégal ƴewata Piindi TV, télévision diaspora Afrique, Amérique, Europe, Asie, Océanie ƴewata. Ɗum noon ko weltare mawde e notade. Saka noon ha tengse leñol meɗen enen haalpulaar en. Somi noddama noon e ko innitorto ala ko neɗɗo wawi wiidemi hami welto hen ko wona cubalaagu ngu. Jangde nde jeeyede nokku o wonde jibinande nde fof ko innittomi ko ɓurinima. Ɗum noon mbiɗo welti hande e notade e inde cubalaagu, kaldude hen ko rewi Allah jokki en ɗam, haqqe hen ko gandalam rokkimi. Mi salmini bandiraɓe debbo hen, gorko hen, suka hen, mawɗo hen. Mbiɗo juuroɓe tawmi ɗo ɓe, mbiɗo juuro wonɓe caggal ladde ɓe. Seydi Sara, ha joni eɗen jogui gonɗo jungo men nano ko bamen Baba Ibrahima Mboup. Mbo sikki Baba Ibrahima Mboup aɗa andi oɗo gorko cuballo. Miɗa andi no feewi. Ama Tera de balal mum fra pati Ali Mamoudou Ali Decca Hamme Ibrahima Dia. Ama Tera Yoro Samba Aminata Jobbo Cowkon Decca Kunti Giɗo Goore Hamme Ibrahima Dia. Baydi Demba Samba Funti Ali Yoro Samba Bukar Mandi Helle Buutol Jam. Tan tato baydi e duppal mumbo, tato baydi e gawdal kooli, tato baydi e ñalowmo lobgel. No wini awano didon noon to cubalel to ko joom gueɗal, to juuɗe jaaɓi to ko joom gueɗal, to dungel to ko joom gueɗal. Pour raɓɓikinade nde wonno so neɗɗo wi ne naata e koyɗe makko ɗe tan yujat. Joni kalanmi tan ko jikku makko e golle makko. Nde wonno neɗɗo heftinirte ko jikku mum. Ko ɓoyɗo nafde gila ko étudia gila nden o ɓaymi nafdemi omo jangga Algérie o suwa taw timminde jangde. O ɓuuri am pari minen taniraɓe bawi bum min gari julde ñagade mo ndewnel ɗo galle bammakko ɗo o wi min jaata ko ñande hen o warani min ko jamma o yaltini jawdi koye nder lowre mabɓe o warani min ɗum ne kadi o tawi koye bammakko. Seydi Mboup, so cuballo tawi ton ko malaɗo a andat cuballo andata bo waɗama tan ko mbasa ɗum andude walla mbasa jokkodirde e muɗum. Yo Allah junnu balle ma. Amin. Ten moƴƴo cellal dungele ma. Minen subalɓe alama min jogui so wona an. Ama Tera émission meɗen question men gadano o subalɓe kewi wiide ko walla sumare Malaji Seydou Sali wi guɗɗonnoɗo mere so rawa ndu e sum majji toni mum poti datade leydi. Hande en kucciti Ama Tera Sar. Ama Tera hol caɗele subalɓe e holko cikkuɗa so waɗama ma cubalaagal yaaru yeeso. Sen kaali ɗo noon eɗen gandi Ama Tera ko joom haqqille, gandi cillundi, gando joɗɗo gandal. Ama Tera so tawi wonko hama yeerer wawi dango yumum yolimo ko subalɓe cuhluma. Holko woni caɗele subalɓe hande e holko cikkuɗa ma won safara majjum e holko tagi subalɓe ndendani e holno subalɓe mbaɗata ha ndenda.
micro noon ɗo junngo ma woni Amatera Sarr. eyi Papis a jarama hade am norrade e konngol maɗa ngol mbiɗa jogui effectivement weltare kadi ha woni welenko Ibrahima mo tawmi ɗo tanum baye bobo ko tanum e tanam bamum e babam min e muɗum ko gawlo subalɓe foof ko min mbiyatmi ko gawlam saabu minen gondi kele mboɗo jangga école ha hande mbiɗo teskito nde jangganmi école somi jooɗimo waɗimi courage ko jangganmi mo jogui cassette o wiyata jolfuɓe o ko gawlo baba makko ko gawlo makko somi hettima ɗum ina hokkami courage ne ɓeyɗo tengtinde mi jangdam nde mi tawi ɗo subalɓe kadi ɓe gona sara e nder cubalaagal Abou Diop ko miñam ko pasam ko sehlam ko guiƴam kadi mbuɗa andi cubalaagal ne tiiɗi ɗum mi tawi ɗo Papis mun toon andi Papis mun toon andi bamum Papis seydo sali koɓe ko cuballoyde subalɓe so ɓi ɗumne ande ɗum noon somi ari ɗo mi nortima tigui e cubalaagu ko mbiɗa ko gonga cubalaagu no waɗi caɗele cubalaagu ɗene ko caɗele keptiɗe aduna o foof mais tengse e cubalaagu saabu ummori ko waylo wayloji jolɗi joni ɗi cubbal ala ko andi so wona ndiyam kala ko dañi goɗɗum ko wattude hen mais kañum andi ko aw timike e maayo jogui ko sakit jogui ko gubbol jogui ko dolingue jogui ko biccikaji jogui ko bisuji sa naati e galle he ma nan cubalaagal ina haale hen ma nan liɗɗi ne ñaame e galle he ma nan so neɗɗo ƴomima wiye jeehe galle kaari en ko kanko wawi ittude ɗum noon ha joni ene heddi toon heddi kono haalpulaar en mbi no liɗɗi piir fof gawre taade oɗo jamanu addiri ko ni joni feere adori d' abord ko rendude ɗum feere adori ko rendede par ce que neɗɗo goto wawa hay hunde ko ala hoore kadi moƴƴani mais ko heewi koye yaata mais rendude feere nde no moƴƴi yonti subalɓe wonɓe e dande ma e subalɓe ɗo ɓe goni foof haqqillaji mabɓe gone waylude gurdam mabɓe ɓe jaada e jamanu o ɓe ƴeewa hankkadi noɓe mbayliri gurdam mabɓe hay sinno ko wonno ko wontani taw ko woni joni ko ɓe mbawi wuurde hen ɓe nafa koye mabɓe biskuli ɗi jooɗo e nokkuji mbasa ɗanniyakal ngal kuufa jignaɓe mumen naftoro leydi ndi par ce que wonko Abdoulaye ta wi o wi so neɗɗo naati nder reedu Fouta o wawa wiidema ko tanamen jeyɗo ɗo o jeyaka toon enen jeeyi Fouta ene tiiɗe meɗen leyɗele men ɗe ne tiiɗe meɗen ala ko haali noon subalɓe hoɗɓe e dande maayo ɓe gawa e maayo ƴeeŋa dow caggina ƴeŋta dow ndema ñaama ko ndemɗa ko jamanu heeɓi hande ñaam ko ndemata ndema ko ñamata tawa jiggoyta ko saabu caɗele mbaɗi fuɗɗir ɗon ñaam mbimi hande jamanu heeɓi ñaam ko ndemata ndema ko ñamata saabu jokkodiral leyɗele ɗe hay sino ɗum ɗo ko question hesam ko wiyete covid ko on jii yimɓeɓe teppodiri oɗon gaare amen oɗon ñawna min jahata mon min ñawna on tagui mon fof jooɗade e nokku mum ɗum tagui hande sa wawanani hoorema sa renaki waɗat caɗele haalpulaar en mbi noon haadema wallede wawan hoorema ɗum noon enen e nder koye meɗen enen subalɓe ƴeewen d' abord holko mbawɗen wadde ndenden gonen neɗɗo goto eyi ɗon ɗo mbiɗa ndenden ɗo aɗa andi hikka El Hadj Baba Mal o mo jogui projet goto journée de l'eau rawane wonno ko Pologne hikka ina yiɗi waɗede e Sénégal on saaha o nodduno ko min Rugui Sall min jeehi kadi haalama hen moɗama tera hol peeje bawɗe daɗɗede ha pelle cuɓuluji ɗi fof ndenda wona fedde wotere eyyi koɓe ndendani ko holko bonnaniɓe e soɓe ndendi holko ɗum nafataɓe ene heewi ene bonni Papis a heewi par ce que sa ƴeewi hande ko aynaɓe dendal mumen rokki ɗumen ko
aynaaɓe wiyeteɓe ko fulɓe ɓe so ko wayi ko feewa joni ko so julde ari mbawa ñamlede kalis jaa jiggoyade nayi ne gadda ne jeeya e leydi he mbawa tottede kalis jaa jiggoyade ne gadda kosam ene jeeya e nokku he ɗum andi ɗum ko dendal ngal tagi ɗumen par ce que so yimɓe ndendani kuletake a yi lebunkoɓe koreji men wonɓe Dakar ɓe ɓe ndendi haa ɓe ustanama joni laaɗe jahannoɗe nden no joloyode ɓe mbaɗanama laaɗe belɗe wawde nawde hakkude ndiyam taw joltako eɓe mbaɗano hen ko waɗane hen joni ɗum jiɗɗa fof jaaha mais kala ɗo gonɗa no waɗi machine aji ɗi mbawa aɗa wawi heptinede gande ɗo gonɗa ɓe mbaɗanama hen gilet de sécurité ji aɗa wawi jogade taw hay sinno a yooli lanama heeli aɗa wawi ɓoyde ma ha yimɓe ganda ɗo gonɗa garatma andi ngal dendal waɗi nafoore enenne sen mbaɗi noon eɗen mbawi dañde jaam to men to jaam noon ardoto ke yii ɗum jagge ɗum mbawi ɗum so tawi en ndendani ha kolluɗen nafoore mon fof yi nafoore nde nanti hen a noddata yimɓe haal pulaar mbi mere jaggata debbo e galle mba debbo yeehi mba mere yeehi donc seɗen jiiɗi yo yimɓe ndendu wodat ko coyninɗen yimɓe ɓe wodat ɗo nodduɗen yimɓe ɓe ɓe jiiya hen nafoore mabɓe ɓe noto hen holko poɗɗen noddude yimɓe e Fouta ha yimɓe noto hen ina heewi maayo ngo hande nogo wayni laamu ngu no jogui anni astade ngo ñalawma jam wattude makko ndiyam eɗen mbawi wadde diwanuji hudde liɗɗi gawte hen taw ke nder ma he hudde hen liɗɗi gawte hen ɗum OMVS ne jogui projet mbaɗ noon eɗen mbawi ɓaddodirde e ɓeɗon ƴeewen hoto yarata hoto jokkortoɗen en attention en dañi en kawre jamanu mo ganduɗa ko jamanu belɗo saabu laamu hooti hande e juuɗe miskineɓe nden ko laamu wonno ko dow joni araddama ko wiyete déconcentralisation et décentralisation hande ko mairie ji goni ko mairie ɗi taƴata gurdam mumen yimɓe wonɓe e nder mairie ji ɗi ko ɓen ƴewata nafoore mumen pewje nafoore ɗe daro e nafoore nde golle yomumen jiito hen koye mumen taade en dañi hankkadi ko tubakoɓe mbiyata pe gestion de proximité c'est à dire jogogal ɓatidima joganteɗe ɗe konngol ruttima e laamaɓe ɓe ko ɓen hande taƴata ko mbaɗante ko laamiɗo o ko ɗowat golle ɗe tan nawa ɗum ɗo jomumen jiiɗi o aɗa andi en dañi donc laawol ngol ndewɗen ha mbawen dañde ko naftorta en ɗum koto banggue maayo ngo beeli min ndendi nde soño ngo ardini wona ɗumen ɗo tan jamanuji ɗi jamanu addi hande ko nguleyki are nder jamanu o donc won nokkuji geyɗi donc diƴƴe gonɗo ɓetti diƴƴe gonnoɗe hay e nder océan uji ɗi nder gueeƴo ndiyam ɗam jippitima seeɗa walla won nokkuji ɓeyditima ha won gureni puɗɗima e gude ɗum waɗi won beeli meɗen keewi joltima eɗen ɗiɗon beeli eɗen mbawi wurtinde ɗumen mbatten hen liɗi watta wuddede wiyeɗo e lebbi 5 hay goto memata ɗum no wonno nden ni minen min goni sukaɓe min kawre nokkuji ne wiye ko oɗo tan ɗo awete so ɓenni woppe kadi hanni eɗen mbawi wadde ɗon ɗon beeli ɗon mi arama ɗon seeɗa par ce que hono coordinateur national du PIMA Moussa Sow aɓe jogui projet goto no wiye repeuplement du fleuve Sénégal par création des aires fluviales protégées ew an wonko binduɗa hen guila e fedde men wiyetede subalɓe law ha hande eɗen jaare ɗo wiyete convergence subalɓe camodiral cubalooji en teskima hande pelle cubalooji ɗi ne keewi yimɓe ɗiɗo fof ummiɓe mbaɗa fedde hol peeje bawde daɗɗede ha kanƴe fof ɗe ndenda no kewɗa wiide ni fedde sene waɗe watte ko joofode an joni amatera hol peeje ɗe jogoneɗa ɗum mbaɗa subalɓe ɓe ma ndendu. Bon, en fait, mi commissionoma hen pour liggade ɗum par ce que pour min mbiɗa heewi wiide jeydo hooram minen jannguɓe wonɗo min luundi seeɗa komin ponno wadde par ce que no politique ardi Fouta ni jannguɓe won lappol ngol ɓe ponno rewde ɓe ndewani ɗum par ce que Foutankoɓe sa yeehi ha école bamma jangguinima
ƴetti jawkal muɗum seeɗa e ko famɗi rokkima a yeehi ha wawi sa arti poɗɗa ko naftude ko ɓeydude ɗum haqqille ko daranade ɗumen ono gurdam mum waynori mais wona an yo walle an no gurdam ma yaari dow walla no ɓeydoriɗa donc hande pour min subalɓe ɓe joginen ɓe a haali nane baba maɗa Ama Niang ancien ministre subalɓe wonde le maire de Matam Mamadou Mody Diaw ayi oɗo wona feradema Oumar Sarr Dagana kadi il est prêt ko ene bajjel faalen voilà ɓen fof ene goodi ko wayno Rugui Sall en Samba Farba Diow en Samba Diow a faami ko wayno Damba Gaye en wonɓe France ko cuballo jeeya ko siwre ko cukalel kono noon yiiɗi Cubalaagu ene farnoro Cubalaagu absolument joni noon hol ko mbawɗa fottudeɓe e meɗen absolument mais joni min no jiirumi ɗum dans un premier temps en mbaɗat panel tubakoɓe mbiyata enen tubakoɓe mbiyata panel mais enen mbiyen dinguiral ngal ganduɗa ko jaaɓi yewtirde mun fof adda hen haqqille mum haqqille o noon taw wonko joopi min joopimi ko laaw yo saño Dagana yo saño Matam saño so ɗi cañima kanji fof ɗi lomlomtodira waɗe lomdu woturu par ce que neɗɗo goto wawi ko ɗiɗo mbawi ko ɓuuri ɗum ko ɗiɗo mbawi fof ko tata ko mbawi ɗum so tawi waɗama cellal par ce que enen wonɓe dande maɓe enen jeni gurdam ken awoɓe ken aynaɓe ken remoɓe tinɗen kay maayo ken lombiɓe hakkude maaji ɗiɗi walla bon ko goudron lombi en e maayo heddingo donc ɗo enen jiiɗi gurdam sen kaadi tan ma en pamodir te jama en mbi hande jamanu ruttima e juuɗe joomumen jiɗɗen ko remde ko ñamen ko ndemeten te laamu ngu wi dande maayo ngo mbo fondi ɓurdi moƴƴude ndema ko ɗo woni ko remete nafa joomumen nafa Sénégal ko ɗo woni taade en gandi ɗum enen gonen ɓodde wotere ko doole noon liggoto ɗum sen goni neɗɗo goto ko nden mbaweten haaldude e laamu ngu walla nden mbawen haaldude e joom jawɗele en walla joom masiŋaji en ɓe ballodirɗen garen liggoɗen nokku o attention noon mi wi nane leyɗele ɗe eɗen jogui ɗum mais timde leydi ala ko mbawanɗa ɗum ala nafoore ƴeewen ko nafata en e leyɗele ɗe ko ndenden gonen neɗɗo goto aéroport Saint-Louis o nan fewne aéroport Wourossogui nan fewne mbatten remde usine aji gona ɗon ko ndemeten ko no wayle ɗon ko wayle ko ɓurti hen ko ñamete ko fof wayle jolne avion aji nawe caggal leydi hunde ummo caggal leydi enen ken ndemata ara min mbawen sottude natta wonde tan ken jiggoytoɓe eyyi ɗon noon amatera merte moon seeɗa onon jangguɓeɓe onon an haaɓe par ce que en jii onon jangguɓeɓe en jii hande subvention aynaɓe ene keeɓa milliard uji par année no mbiɗa ni en jii aɓe jogui des députés convergence des éleveurs aɓe jogui haut conseil économique et social kala ɗo ɓe memi laamu ngu ne walla ɓe ɗum addu ɗum ko nandiral je salue de passage au coordinateur maɓe hono Alou Dembour Lella en jii lewbuji ɗi subvention mo mbaɗente e nder maaje ɗe mbata enen Fuutankoɓe en mbawa hebde ɗiɗon subvention ngaji onon ɓe Allah waɗi dow ɓe on mbawa min woyande mette amen ɗe mbate aɗa momte e pourtant eɗen mbawi aɗa caɗele ɗe tan ko en ndendani aɗa andi yimɓeɓe namdinoma Gamal Abdel Nasser mi kanko laamino Égypte ɓe mbimo yo sifanoɓe politicien woɓe politicien ko bawɗo heɗade bojji ɓandu men yettina bojji ɗi ɗo ɗi nanetake mais ɗo ɗi mbawi safrede ɗe cafre ruttina to bandi ko donc enen sen denti on crée des champions woda yimɓe meɗen wawɓe nawde bojji ɗi ɗo ɗi woyoɓe mbawa yettinde ɗo ɗum noon ko ha Pulaar en mbi saɗa puusa ko teddi il faut ɓagguɗa teddi ko dental wawi ɗum enen fof sen denti hande en jopima Papis mbiɗen keɗen ko caggal Papis tan so Papis haalde laamu ngu heɗo ɗum mais so tawi Papis haali mbi ala minen wona Papis min keeɗi ko Amatera ɓe mbi Amatera mbi ala minen min keeɗi ko Papis ɗum tagata en dañde doole ɗum ko noon mbiɗa ni nani par ce que sa hande
convergence des éleveurs ko Aliou Dembourle la won ɗon so haali o haal ko inde fulɓe fof aynaɓe hande lebuji ɗi en jii hay e gurdam Dakar ko kamɓe tami laamu ngu wona ko laamu wela waɗata enen no Fuutankoɓe walla enen subalɓe hulɓe hotɓe dande maayo holko haɗi en rendude holko haɗi en rendude en mbiyani yen dondu ngam fooɗanade ken potani hebde mais nden mbaɗen ko poɗɗen ko wadde namdoɗen ko poɗɗen ko hebde ko ɗum amatera bo sikki ɗum jiɗɗa yewtude ɗum jinmi mais aɗa andi noon aɗa andi hunde fof aussi fof ƴeewa haqqintalagal gongal e cubal ngal mbiɗa jogui sehilam goto maccuɗo o wi ko cubal ƴoƴƴi o wi subalɓe ɓuuri hunde fof ƴoƴƴe min mbimi pourquoi o wi ƴeew o wi horɓe koɗi dande mayo o wi diine neɗɗo haade mum sellude wona ko ndiyam o ndiyam ittete ha o wi so neɗɗo maayi haade mum fewnede hono fewnirte maaro o wi so cukalel jibinama haade muɗum wiyede hokkede inde wona ko toɓɓirɗam hoɗitete maaro o wi ɓe so mbiyama ko hangal ɓe ɓuuri yim fof ƴoƴƴi mais ƴoƴgol ngol so neɗɗo ƴoƴƴi ha ɓurti tan so renaki hanguel kaga ɗo mais woni kay lawol so Allah jaaɓi par ce que caɗele cafrorto ko tinde aɗa wone caɗele ten puɗɗima tinde eɗen gone caɗele heddi ko eɗen cañodira eɗen jilodira eɗen gawodira namdal men battanel amatera sar min mbaɗa huuli est ce que subalɓe ene keewi e Fouta bon si subalɓe ene keewi saabu dande maayo ngo ko ɓuuri hewde hen ko subalɓe mi wawa wiide noon ko leñol ɓurgol hewde par ce que jeeri ndi e goudron o aɗa andi dande maayo enen Fuutankoɓe ko nokku tati ko dande maayo ko wiyeten waalo ko goudron o ko wiyete jeejugol ngol e jeeri o mais wonɓe e dande maayo ɓe jogui avantage uji kewɗi par ce que eɓe mbawi awde eɓe jogui ndiyam so ndungu ari ndungu diƴƴe waalo ngo ilat ɓe jaaha ɓe ndemoya so jeeri ari toɓa ɓe ndema nayi mabɓe ɓe durni ɗumen donc eɓe jogui métier tati ɗeɓe mbawi wadde nokku mabɓe taw ɓe jaltani ɗum noon so Allah yanti hen watti hen ɓe ndendi ɓe goni doole so Allah jaaɓi soɓe kalde laamu ngu ma laamu ngu heɗoɓe soɓe kalde joom jawɗele en ummotoɓe caggal leydi ma gonga noon jamanu hande fuɗɗima fadde donc kalisaji ummotonoɗi nden ladde ɗi mais koɗeji men wonɓe caggal leydi ɓe sondu woni ko dow so haqqille mum woni ko less Fouta so yooɗi Fouta ko kamɓe so ñiñima Fouta fof ko kamɓe so ngarallagal waɗi kamɓe de dispensaire uji kamɓe école aji kamɓe jamaji kamɓe hande so haqqillaji yimɓe goni tan e wurtudeɓe kadi noɓe ligori toon mboɗa eɓe jogui yaretade mum eɓe jogui yidde mum eɓe jogui mbawko mum eɓe jogui gandal mum wonde noon so neɗɗo woɗɗi tan wooda ko ɗawa enen wonɓe ɗo ɓe dañen hanqintalagal funtodirde en mabɓe holludeɓe peeje haaɓe nguma en ɓe jaɓana en ɓe mbaɗa hen jawɗele mabɓe ligorɗen ɗum leydi la Sénégal ndi yalta inchallah seydi Sar amatera wona mere taguima widemi gandi celludi wone e ma Baba Ibrahima Mboup cuballo min mbiyatama an ka cuballo par ce que ɓiɗɗo cuballo foof mi wi tawi ko ƴiƴƴam cubalagal dogote ɓaddu mo so yimo mo foti weltade ɗum noon oɗo gorko cuballo mi andamo wiyete ko amatera Sar ɗon tan mbawmi haddudemo ko intellectuel ko omo jeeya e politicien ji ɓuɗɗo wonde sukaɓe temps PDS gonga no PS ew koko amatera hol jibinɗo mo e hotto jeeya amatera kadi gandinama ko jaltaɓe walal rewiri mum eyyi andimo ɗum ko gonga noon ko Pulaar wiyata ko guinnele keynu gawdata amatera ko ɓi Alaji Tera diye baɗo ɗum fira paati ayi ko kalɗa ɗo ko fofo ina heewi
bammakko Alaji Tera ko andi nayi ko mbiyata ɓuri ko andi maayo kadi nde ɗanngal yonti nde o ɗanni ko law Allah hokkimo million law nde yimɓe heewɓe fuutankoɓe ganda he ujunaji sappo nden Allah hokkimo million gila e 40 hunde an ɗum wona joni a wawno jidorno kadi o waɗi fuutankagal timmungal koye fuuta o wuuri koye fuutankoɓe wuurdi ko woni e leydi e ko fof ko fuutankagal o wuurdi aɗa andi koyɗe makko nayi ɗe miɗa andi kay kadi gandinama o resi ko ɓiy Alaji Seydou Sall yo andu ɗum kanko somi wima ya tabbataji mo ɗin ɗi gasat mbiɗa yiiɗi haalandema hen tañi ko en tan awa kanko ɗo woni ɗo ko tanum yaro sambaɓe no jobbo cowkon decci kuntigiɗo goori ko tanum deba Allah ɗum fra pati Ali Mamoudou nene makko ko Sambeɓe Djibéri jibini yummu Sambeɓe Djibéri ɗum koto joom to banggue gaygayɓe to ko ten duguel to banggue nande jolɓe to ko jaltaɓe juude to sarɓe to ko keɓɗo hen ha heewi to wendin to ko tan nande jawle Amadou Doro mbañi ha Moussama Dimbe ko tan Amadou Seydi Djibéri Seydi e Hamdine Seydi tara julɓe fof ko tani ko en Amatera a dañi tan bay buugo holko mbaynotoɗa waktu o eyi ko d' abord ko yettude on kadi ñaagade hono jewte mbaɗi ni wona min tan subalɓe ɓe fof woni rewɓe woni worɓe kala ɓe cikkuɗon wonko mbawi addude e ha ɓosa ɗo gonɗen hannde ɗo neɗɗo wawa fewɗude aduna wawi fewni tan jamanu o yontaɓe ɓe anduɓe ɓe kamɓe fof noddeɓe jewtone mabɓe inchallah mboɗi ñaagui tan ko gonɗen e fibde ko so laaw fiɓima Matam fiɓima Dagana fiɓima eɗen jakori callalal ngal ma jokkodir ma waɗ nafoore enen fof jiituɗen hen koye men hay sinno en kawrani hen ma ɓesgol min kawrori hen aduna neɗɗo jokkat tan Seydi Sarr waktu o huuɓi ɗo ko Piindi TV eɗen noddi kala cuballo kala ɗo dillata ko gawowo ko joom haqqille ko gaynako ko demowo fof eno nodda ɗo walla kala activité cubalagal mbaɗo wonde jiɗɗo addu wadda passé message muɗum eɗen bismi ɗum ɗo e Piindi TV kadi min gummo ɗo ko enen tawayno fuutankoɓe par ce que neɗɗo wawa widena haala cubalagal ɗo e nder Dakaru min ɓorno paɗe meɗen kuɓɓen otoji meɗen nawen caméra ji meɗen ha Fuuta jitten ko woni toon ko kollen wonɓe dow wonɓe ɗo ɓe inchallah Allah jarama wadana minne guelel ko gandumayo wiman ma taskiyam e nanayo lo hamme biro modi komite daraja makko subalɓe gañimo pewjani biro mo